الرحيم مالك يوم الدين. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آل بيته وعلى الصحابة الكرام وارحم لهم تابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها الإخوة طلاب العلم الشرعية، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. في جنة تدب هتب يتورن هو ودني الله تبارك وتعالى جيل نيد وتغور تغور دو دور تغور ليلير هو داكم فوقان كوودين أيتي الله سبحانه وتعالى أو يتيد الرحمن جن يرمين فو بتوني كلا هون ما يرمين من هو بتاني يتي كلا هون كو تبي كون كهور ليد دو الرحيم جن يرمين هيراني لغن دي بمبن ريوم بمبن كأدنا دو كبن تنجي الرحيم يوم القيامة وكان بالمؤمنين الرحيمة الله لا تك ونن لجلب من كو يرم تلب من لي قلن لما كأدنا دو كو يرم ونال الإسلام قل بفضل الله وبرحمته وبذلك فليفره وخير مما يجمعون ويوكو هبق الإسلام ونجلب ونجنغو قرآن فامو قرآن هدتون قرآن جنغنا قرآن ستي نتونكو ويلتوري أرأيكو اللون هبود النهاني ويلتوري إكري خير مرمؤد مما يجمع الجامعون وموابو بموابتا إمرد من هتام الدنيا جول أدن ولما عندك ينفت وما عند الله باء كونك منك فوق لنك باي اون انتيكو لانوب ومن نؤمر نكس بخلق افلا يعقل كلا جنان غرنا كلا اوكاد غرنا يوفلت اوكام ميد كلا جنان توغو دوبو دا اوكام كانا هاري كونكوني الرحيم اي يتيمو تواتو كلمه جوغي صفاجي مالك يوم الدين كانكو جي ko kanko laami kadi dirizata ne nyande yawmiddin kama adru kama yawmiddin bamba andima ko woni yawmiddin yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah wonyande tay wonki wawa na wonki hayya hude yemirore ne nyande fiya ke onku kulillahi al amru jami'a ko kanko jubi ننجلي ويوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته هاتوات لكل مر من يوم إذن شأن يخليه نتفوهر نوركم ما في ننجل ونا نين ونا بابا ونا بيتلهم ونا ستلهم ونا غركهم لنهم en turki Allah subhanahu wa ta'ala on hande yo yurmi en jango e hande yo nade yurmi de makko ne o tabintina e yurmi de makko ne dum ko on islam on e sunna bandirabe teddube dum do kadi en hitten jarni ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam bonno moddire ko Allah subbi o neli ede do mofte tawte ko ummata marhuma umma mofte joga de Allah wadi yurmende mudum tawata ko buri mobbide kala mortal yawtudi e kadi ko seedi to tobe kala mortal yawtudi yawma qiyama e dai kadi de do mumte ko shuhudullah ala al ard kam be woni seedi tan tobe Allah ben tale de be woni mobbide be woni bombe wana malaika woni shuhudullah fis sama kono arde hadi fara ka ben
heedi tan to Allah e tagu wongu dowga ngunga asamaw dowga wona wonɗen seede seede sottoɗen e tagu heddingu ngu fo naam wonɓe hoore ndiɗo leydi. ɗum noon siɓɓe tedduɓe, en ju'anike ne laaɗo sallallah sallam, en du'anike sahabaɓe maɓɓe ɓe nguri suuɗu maɓɓe yewtirɓe ɓaawa maɓɓe e gollugol golle moƴƴe haa ñalolma darngal, haa ñalolma darngal ñalowma mo Allah moɓindirta adiɓe sakkiti. dalika yawmun majmuun lahu nnas wa dalika yawmun mashhud wa ma nuakhiru illa li yawmin illa li ajalin ma'dud yawma ya'ti la takallam nafsun illa bi idhnihi fa minhu shaqiyyun wa sa'id nas'aluka allahumma an tamtaj'alana min ashhada. haray ne ñandere woni moɓindirde adiɓe sakkitiɓe fo, hay goto tubtowo ala falam no hade minu ahda, goto tubtowo ala leñande la ilaha illallah. law ko mawniri o ñalowma leñande, law ko mawniri ɗuɓɗiri tagore leñande gilannema Allah tagi Adama haadara ndaggar fof immo darono Allah subahanahu wa taala. leñande ɗe ko yawmun asirun alal kafirina gayru yasir, ñalowma sattuɗo de wonande yeddure Allah o hoyantama o newantako o welanta. ne ñande ko ñalowma mo Allah moɓindirta adiɓe sakkitiɓe ñande waari ne ñande ɓowlo wala ne ñande alaki wona e dunga yiama yowma la yantako o ñalowma ɗon on nde no haɗuno moƴƴuɓe ɗana golgol o ñalowma no haɗuno moƴƴuɓe ɓen ɗoyngol jemma o haɗino yimɓe moƴƴuɓe fowtere o haɗiɓe ñamugol ha haara yarugol ha ɗon ɗita o haɗiɓe dakintagol e rewɓe maɓɓe o haɗiɓe ukkagol nayano e oɗo adna ha ko feƴƴiti tawata sakkotoɓe ga e dina Allah subahanahu wa taala. yumiraɓe ya ayuha allahina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dicrillah, ko ono yogonɗimɓe oto hodu on oto sakko on dey oto sohlir on dey jawle adna e rewɓe mum ga e dina Allah kan tabaraka wa taala wa man yafal dhalik fa ulaika humul khasirun. kala lowle waɗɗo ɗon haray perduɓe ɓen ko ɓen ɗo woni numéro e perduɓe qul inna al khasirina alladina khasiru anfusahum wa ahli yawma al qiyama ala dhalika huwa al khusran mubin. woni perduɓe ɓen o perdini hoore mum nanginali hoore mu dina nanginali ɓe nguri mu dina wona kañum resisga dina Allah wona ɓe ɗum resisga dina Allah ɓeɗo de woni perduɓe yawmal qiyama dande jeeɗe maɓɓe. bandiraɓe tedduɓe, majjim ko wiyete majmuatullahi ilmu char, mi hewri kon hewran islam nanɗo ɗuɗo, mi hewri kala wonɗo ka majmu o ga e kala wonɓe heɗade yewteren ɗe yoallah honnafeɗen ko wonɗinge yewtude kon heɗe jarna ceerde men Samba moradu moƴƴuru yo allahu yoɓɓe ko moƴƴuɗe joddi ko waɗi yeru ko wonɓe yewtude ɗo kon fof hiɓe wakkili fattasugol ɗum ka nder facebook ɗo heɗotoɓe no heɗo yamajo ikhlasulillah heɓo nder toon haysugo dartugoto haysugo dartugoto janggaɓe yamajo fara ko saabu Allah waɗira heɗiɗo on daari on gaɗo heɓa e nafoore muɗum o heɓa baraji muɗum yamajo o heɓa saabu ɗum yurmede Allah tabaraka wa taala. ke wata fanɗingollal moƴƴal wata fanɗin konngol wata fanɗin kuugal anniye moƴƴo ko waɗe annda ko moƴƴere honde Allah naadireme aljanna. qad yakunu hawna kalimatu wahida, konngol gootol heɓita mbela e Allah. qad yakunu anniye moƴƴo heɓira yurmede Allah. qad yakunu ko raka tayni darɗe ɗiɗi perɗe juulanta ɗum Allah jalla wa ala fi zulmati leyle ndirniɓe jemma heɓira yurmede Allah o yaakuma. qad yakunu hawnaki ko dammatul aynaini ko wullando gugirte ɗiɗi fil halwa ka weddi heɓira yurmede Allah o yaafuma. qad yakunu hawnaki shafaqatika alal yatim, yurmegol maɗa al yatima heɓira yurmede Allah. qad yakunu ko silatuka lirahimi, hara ko endan tujokkiɗa marro heɓa yurmede Allah. qad yakunu ko sadaqatan tunfiquha ko finansuɗa alal fuqara wal masakin ibtiga wajhu llah, heɓa yurme wajhi llah heɓa yurmede Allah subahanahu wa taala. haray ma siɓɓe julɓe tinnoɗen haray hin dawtumen o hande ɗo nde wiya ahlan wa sahlan fa marhaba bikum fi kitabillah, ko saɗi ko tooli ka deftere Allah. allahu jalla wa ala wi ɗo
ko suratul furqan aya chapande joy e jeego ka tokkita gol dasu cerno men cerno samba hafizahu allah wa inna den e zdo hande den yutira bawo don kadi ta subhanahu wa ta'ala wi do bawdum wa ya'buduna min dunillah ma la yadurru ma la yanfu wa la yadurruhum wa kana al kafiru ala rabbihi zahira fendo shirkobe e feñangol mabbe e labangol mabbe e hujjaji allah tabaaraka ta'ala feñudi fooludi e ninnugol joomira hujje hore mabbe ko be jokki gon ko mere kono no hadal be hebe rewa ko wona allah subhanahu wa ta'ala kon ko yata nanata ko wulata kon ko alana be nafa futti nanata be lorro sawata dun do ko jasadan jamida la harakata la wala ruhala min minotako ala ruhu datum ankaru an yakuna rabbuhum khaliquhu wa ma ankaru an yakuna ma'buduhum al-asnam wal ahjar wa asjar be yeddi hunde tawata ko tagudo be on Allah woni jooma mabbe be mawninken sujjangol on dom kono be mawninkinanaaki be anyali de tawata ko kaaje e ledde sanama wonata jooma mabbe honto haddile be do yi be mawninde ni torogol Allah kono mawninkinaaki torogol sanama asi be julbe wa man yudillahu kalam Allah majini fala hadiya la woni sibe rewa ko wona Allah tawata dun do Allah taala dum wondema wa kana al kafiru kafir latigen kafiru ay ayya kafir kala kafir ani bela won ngade ma arif ism al jins kala kafir ala rabbih edo joma makko alla edo nema joma makko itirafu ni'matillah edo nema allah edo allah dewal allah ngal zahira ko be wallito tobe shaytan yeddugol allah parce que kongo shaytan adi nuddugo rewe ko na allah شيطان ويزوم يا بني آدم ألم أهد إليكم يا بني آدم ألا تعبد الشيطان إنه لكم عدو مبين كونه يبيب آدم إنهم يبتدان أهد مون وتنرو شيطان كلا دول ربان قال له كونه الله كشيطان قال هاتان كلا دول ربان قال له كوية لنه كبطر من الله تيونا الله سبني لا تسبين حركوا بلي سيين قال لهم دول قال له نحانا نرنتين لإنبي بدأ بمراد مؤيرو batto gol mabbe ko Allah sabbe nali ko nela do sallallahu alaihi wasallam finnina de banginaade batto ral joomu mudum dun do dey ina jiya e yaba gol Allah subhanahu wa ta'ala joomiraade wa ma arsalnak min nalahlima ya muhammad min nalalima min nalalima illa tuwana mubashira tuwana ka wiltin lil muti'i wa nani lufido bi thawab baraji modanaadi wadani mubaraji mawdi ka Allah subhanahu wa ta'ala wadani mutiddungal mawdal ka Allah misari hadith qudusi ahlu ta'ati yimbe dokki be lamben be ahlu zikri ahlu majalis yimbe jantoto be ende ambe ko be woni jodo do be am ko be woni jodo do be am ko be woni min kadi be jantoto ka anga ahlu zikri ahlu majalis wa ahlu sukri ahlu ziyadati yimbe jarnebe lambe ko be woni be beydanteebe moddere wa ahlu ta'ati yimbe doftibe lambe ahlu karamati ko be woni yimbe teddule den ka amen ga inna akramaka inda la atqa wa ahlu ma'siyati yimbe yeddube lambe la qannatu min rahmat yimbe yeddube lambe metajintabe yurmende am fa intabu sibe tubi wa ana habibun woni gelo mabbe إن الله يحب التوابين الذين يتوبوا ويحب المتطهرين ويدي لك من كنت أقول فإن لم يتوبوا وأنا تبيب سيب توبان ومن يوم نتاب أبتليه مجرب روبة بالمصاعب نو ناجة نبيلي سيو تهجير وهامي لأ إن ربي المعاي بذن مباجي بجل هبال جل مصيبة سونا ونكفارة منثر لسيئات أي إلا مبشرة سنعبر سنعبر wonan de dofti be woni aljanna wa nadhira rentina ko dum inde lele la bashira wa nadhira hi edo yottingo nelal angal min ajri modde joddi ko adi halde don ko annabi nuhu simore suara kala annaba jara annabi nuhu annabi hudu annabi salih annabi lutu kala annaba jara nuhu ko min de yaqom la asalukum min ajri ajri illa ala allah min da beral en joddi en joddi awana sina emmo de ka Allah subhanahu wa ta'ala ko Allah be labbi en joddi
ko be jangita kon ko be wajoto ko ko be yottinta nelal Allah ngal Allah na be fotere gade dum ya ayyuhal mudassir qul fa anta nela dama ko non gilan ne mande la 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 hata li ana wa man tabani hande mi ala fotere kala e tudo baa enen do de fotare gata to jomira do wi mul ma yo nela Allah ma as'alukum min nafi alayhi yottin wal nelal angal min ajri modde joddi na balo joddi de in ajri illa ala Allah joddi anni sino wodi ga Allah walla yobatam illa subhana man sha'a o yirdo an yattakhidha no joggito to ila rabbi ma daga joma ko sabil Allah wa hala ko do joddi andi onan yobatarne ma ana joddi andi ko feewal mongal joddi andi ko feewal mongal imanu mon on islam mo do on tabitu go mon kadina hata wa Allah rabbul alamin hala ko do joddi andi on fo ko faalame ko yonta do na do dando yite mo aljanna kullu mat yadkhulu aljanna illa man aba مفتفوية الجنة سنوصلي إلى من يعبى يا رسول الله قال من أطعني كلا نوت دخل الجنة ومن أصعني كلا وفر فقد أفع كم إن الله ما أفد إن الله جزي عندك كن استوي وما إن كان من أصحاب اليم فسلام عليك من أصحاب اليم قال جنة سنوصلي دفتر قل لي مكان يام هاري أعدو إن الله أنت فرما فرما يما كم إن جنة سنوصلي دفتر كان يام كانني كم إن الله جوغو دي فرما أي بجداء بمفتما أي حديث يالله وليك أهل الجنة إلا سبحانه ما شاء يريد أن يتخذ له جوغي توتو إلى ربه فاد دوال جوما مكو غار رغول الله غوتو سبيل الله سوالي نهار غول جودي اندي اونت ما هون الله وين و ان لك الاجر خير ممنون نو ودا ما جودي نو ين تاتا كلا جولو هذا من قدر رودو الله نلا نمر جبل دت كلا جولو رودو الله باو نلا دو فاتي ابو بكر عمر عثمان ان دندان الصحابه في لي دو نلا دو يي نلا دو سيدي نلا دو ايغي ان نلا دو دي كان دو دين الله دو دي وو فان دي وو اندر دين الله كان يوتي امه ماكو الى قيام الساعه في حديث وقت او غولي راما اون صحابه نو جوغي غال دو جيت بي دو صحابه جومي دو مي سو حديث مور سي مور ليتو انشقاق بين دو كاري سبا كو نلا دو ماريكم بي جوغي دو إلا الذين عملوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون تنابن غوندي بغول غول ما دي بجوغي نجودي ني وانا تجور ني نادو كودو وانا ان لا كان اجر غير ممنون ني سجتا دوني ما في دو ينو غول بيدو صحابه لو لورني هور والله او تامبيني هور ماكو ما هاتكي بي ماناني كبي كون توي بي دادا كون توي بي تامال كون توي بي داكيتال لا هو باتاكيتال هو باتا دادا هو باتا مال ابدا وَبَيْلُوا صَحَبَابِ نِلَادُ وَاللَّهِ كَلَفَ عَلَى رُكِسَ الْيُتِرَوَيْدُ وَمَنْ يُشَاءِ يَرْقُ وَصُولًا مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعِ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ وَلِّي مَا تَوَلَّهُ نُسْلِي جَهَنَّمْ شيء رافدة ذننا جميع التواء في الجيج وفرق الضالة بناتي ودو آية ويتب غير سبيل من ولي ما تولى ونسلي جهن وسات مسيرا وبين الأدمات ستفتر أمتي على 73 ملة كلها في النار إلا واحدة سنة في الدوات كلا وانتك ونلا وانتك يلا وانتك يهونتك سبحانه وتعالى تنونك ديدو أولا وأمرت أن أتب القرآن ديدو أولا تلا نردو ما ينزل ديدو تو سلم قل ينقل رامو جنقل تفسير مير فدقنا سنة نلا عليه الصلاة والسلام ديدي نلا الوسيح وتوكل هون على الحي ورطو الذي لا يموت ممايتا ولا تتوكل على الحي الذي يموت ثاني hol on wurdo ma mayata dabbe teddungal wurdo mayata sa dabbe teddungal don tay ko wuro wa seeda maya poma ara hida teddi ho deemo wuri o maya tu teddungal ma maya ara hida ayna bo deemo wuri nyando ma fara yebiki yonno netto goto wi ama sala ko sadi goto yano eno wulla mo wulla olandi ko honno wulli mo eno ko a de weldiddo makko maya ni o yi ko dun bakkatu mada ma wulla den da jogi tino ndiatu ndiatu wurdo ma mayata o idan non non heddo do ko no baytun ko wa yo do gendi da jati be da Allah ko za zabu ta o jogi no wurdo on mo mayata on o mayata no acci ko no bay ko wurdo ma mayata on o welti dira acci do da hande ga jogi se da ma yo o pujoni o hande ga ko fi ajima fo ko do jeedi ko ni star mo ko do go wi no wi no mi no fala ndiatu ndirde ma o bi sat ta nya ko mira su go eme de mayo sakiti don gombo wondi na to o yi go Allah o yo fuddo joni fay be sakko de se ara no mabbe o mayi din mon ko hombo wondi na to o yawi ko Allah o yo fuddo wondi na go Allah jo wadbe wasbe be dabbi day
ko waɗi ɓe weddo day ɓe weddo day haray subhana tawi wa tawakkal holo alal hayye dow wurɗo allah di la yemo noggo simol soraga wa tawakkal alal asise rrahim holore on fooluɗo yurmeteɗo o ɗoy wa tawakkal holol alal hayye wurɗo alladi la yamutu wata ɗum ko allah subhanahu wa taala kullu sohi haaliku illa wajhu lahu lhukuma ilayhi turjaun kala ko taga konko mayata sena kanko allah yeeso allah ngo non mbaju seni ɗo eyi ko so wi kullu man alayha fani wa yabqa wajhu rabbika dul jalal ikram allahu hayyu alladi la yamutu wa sabbi subbihino bihamdihi yetta allah daima wa abada fi subhana rabbiya alazim subhana rabbiya sabbih subbihino wa bihamdih ko ɗum woni risqu lkhalaiqa jamia arkite tagu ngun fof wo bihima yurzaqu lkhalaiqa tagu allah ngun fof ko ngu o kalimaji ɗi wona ɓe wona arkitirede nonno jeeya wasiye mo annabin wasino ɓiɗɗo makko wasimo yo wiu la ilaha illallah e wigo subhana allah wa bihamdi subhana llahi lazim wa bihima yurzaqu lkhalaiqa tagu ngun ko ɗiɗo wona arkitirede wa sabbi subbihino bihamdi subbina yetta allah subhanahu wa taala no leydo wastaufiruhu insano lama kadi wa kafa bi allah yoni bi dunubi banande dunubaji ibadihi jeyaɓe makko men allah ida fooɗam ibadihi jeyaɓe makko holli la yaqulu abdu bilay jenɗo jeyata e bakka to namakisi wonano saabu ko bakkontin tan ko tuubo ruttoɗo ha toon ka makko o yitteno adda waɗɗoomino bakkontino tuuba rutto ka makko tel ɓan ko allah yiiɗi on tuubo inna allah hibbu tawwahibbu e mbaddata hiɗi eɗen haray habira ko humpitiɗo kadi bakkatoji maɓɓe ɗe wirnanakimo mo andi subhanahu wa taala wi alladi on jomirawo wurɗo mata on khalaqa samawati taguɗo asamawoji ɗin wal arda e leydi ndin wa ma baynahuma ko woni hakkude majji kanko tagi ɗum bila misalin saabin ko alda ƴettugol misal nokkugo adi tingal fi sittati ayamin e nder balɗe jeego min ayami duniya waɗi sangalne ñande ɓe hen ñangue ala lewru ala sakko wiye joni awa awa ko ñalɗi ko embere ñalɗi adna ko waɗi nde ñande tawi nangue lewru ala si allah taala wimo yiɗuno owatage en asama o jeɗɗi leɗe jeɗɗi kone mum tawata bi tarfata ayni ko yitede balla aqalla min dalik ko yiyeti ko yitede hinƴata bal ko hewta ɗum kono noon ko hollugo ɓiɗo adama fitta anni fi amali kulli yo nennito e golle makko ɗoyɗo seeɗa seeɗa ha o restita e golle makko ɗen no yarata no heɓa no elan o fitta anni salama fil ajila na ada fil ajilat nadama ninnita gongol iɗo ko ɗo woni ɗon ko min allah heña gongol ko cheytani yoga e piiji go yoga go noon iko no rerɗina taajilu tawba taaji qada e dow yaccagol tuubugo yaccagol yoɓugo ñamade yaccagol surrugo mayɓe mum e yaccagol jommingol ɓiɗɗe mon rawɓe ɗum ɗo de ne ƴaɓɓita tinnagol heña e gonti tinno par ce que fentini fewno hande ɗo mayde ɗen ala e signalde fof onti yahay to wiyey tun hanke ɗo mi waydondiri humma stawa refte allah fotondiri alal arche ka arche makko o fotondiri toon istiwa maaluma kayfa majhul ba soal nonno dey ko kofuro abinde abida no anda istiwa maaluma o fotondiri toon o fotondiri fotondiri ɓe jeelali e mangu makko imo tippo noon kulle layla fi solusa layli akhir katummo sakisoɗde jemma o yonɗo noddo kommo noddotamo o noto kommo torotomo o okkoramo kommo insinotomo insinomo arrahman fasalbi alladi on halaqa alladi on jomirawo wurɗo mayata on halaqa samawati tagi asamawji ɗin jeeɗiɗi wal arda e leydi ndin wa ma baynahuma ko woni hakkude majji fi sittati ayamin e nder balɗe jeego e ñalɗi duniya wiɗen embere ñalɗi adna ko waɗi haare on tuma jemma wiyete nangue ala lewru ala sakko wiyen jemmini awa weeti ñalli ala to ko embere ñalɗi aduna yere hollugo ɓiɗɗo adama no gollirta golle makko ɗe ñande fof o waɗa seeɗa ñande fof o waɗa seeɗa sinano allahu jalla wa ala mo wawi tagude asama e leyɗele ɗe kona ɗum ɗo fi tarfata ayni ko yeri ko yitere hinƴata walla ko hewta ko yitere hinƴata innama amru ida shaia qulau kun ɗum ronkinta allah haƴe hunde la yuudi shaiu fil ardi wala fisa hay hunde sattanta allah ronkanta o ronkinta allah wirnanaki allahu jalla wa ala ko zuin qahiru fawqa ibadi ko yiɗo watta hande ka weeti ɗo ka hiiri ɗo hande ɗo imo faala wiyeɗe weeti bimbi daara en fof e daara ko yeeso makko haala en fof e daara ko yeeso makko kono noon subahanahu wa taala nenni saabu ha bonnuɓe ɓen tuuba wonɓe moƴƴinde golle ɓe ɓeeɗo golle mum fumma ɓaawa ɗon istawa o fotondiri alal arche ka arche makko kanko subahanahu wa taala ka arche anda ɗum
ko arti towdo mawnudo ay hunde ala do makko fina Allah subhanahu wa ta'ala wa kan arsu ala alma arsi ke non wali e hore dia Allah fawqa al'ars kanko to andi ko no womi do to hay goto hum bitaki no woni to sina kanko bajjo sin la malaku muqarrab wala nabiy mursal Allah subhanahu wa ta'ala wondi dun la ya khala shay hay hunde wirna ki makale diga hay hunde suuna na ki maga hay hunde don kinta maga mo wonde jama ko be gandal makko e dole makko e hoddira makko mo yidi rewnugo de mo kala mo fala rewnde hoddira mo no hay hunde ko ton kinta mala asama wirna ta mo yugo ko de asama wana leedi wirna wolle leedi hay hunde wirna ta mo wana ndiyan ko dogata de ledde wana ndiyan ko ndiyan ko dogata e bande sina mo andi ya alam mo andi ma tukhfi sudur ko wonki ke bonki jini hudi ka mala ko sudi ka be jabe Allah ko wete Allah zalikum Allahu rabbukum Ar-Rahman Allah yo yurmende o ko kanko foto ngiri to fasal lando ammo anda bihi fi aki Allah e sifaji makko ne inde makko le landi mo Allah fasal lando bihi Allah jalla wa ala lando mo ko mo wete Allah hal ta'lamu lahu samia wala yunabbiuka mithlu khabir ya tadako man fi Allah hewti humpiti dun ko ne laabe ba'ad Allah tawa Allah ala budhum bidale Allah hewti ne laabe sallallahu alaihi wasallam kun sitay kanko buri en fuure wde Allah ana akhshakum billahi wa ta'akul ko neddo innama yasallu min ibad ulama ko min buri on andude Allah ko min buri on hulde Allah min buri rentade kala ko rentini ko man rahiba sunna fale samin kala anyo do sunna on hara o jiaka dum ko yimbe nayo arno kama be way nyamata tew o yabi walu data e rewbe o harmini dum o yini walay nafude dana ta ko o yabi nyalle horude tadjata ne la dama fi man sunna min on dey ko ko anyo do no womi do wada wonno man rahiba sunna fale samin idan Allah ne la sallallahu alaihi wasallam kanko hum fidilu Allah fasal lando bihi Allah e mangu makko e kattande makko e dole makko e gandal makko e nyenyal makko lando khabira hum fidilu parce que ibn qayyim jawzima ki on jaddi yotere sayyibu laban o yino wode andirobe Allah jalla wa ala on sabo ko koccho sabo o yibe baybe riba facci me kawan no wode andirbe Allah ko wadi ko jon lette du iqabin shadid jon lette satu no wodi andirbe Allah tabale de zu rahma tabu ko jon yurmen no wodi andirbe Allah li anna zu fadli ko jon ura to sabe yurma be be da yurmina e do ka ngona wo bi andirbe Allah sabu Allah zu ilmin ko jon magandal sabu na gandal ngal hewti be do ko hundi utabe sina gandal wama o wonbi wama o tidi min ilmi la qalila no wodi andirbe Allah sabu Allah ko kanko wete shafi sabu ko nawnar hebunde be do de docteur ala mo fo mo mo ndir wata no be sellinde sina Allah subhanahu wa ta'ala o sellinde be kalima ku Allah huwa shafi wa nunzil min al-quran ma huwa shifa ay shifa wa rahmatun lil mu'minin no wodi andir be Allah subhanahu wa ta'ala ko wiide ko jon dole sabanede ma tawna jungo ina ala li jo wongo kono finalement ala hunde to wayne do hande sina jango de won tayli wallah kunu so mi qabidu al-qabidul khafid qabid خافض الراء خافض هيمو جولتنا هيمو تو مالنا هيمو تونا خافض الرافع ونو بلي هانك وانت دو جام ونو بتواتك كو تواتك بالأس كنتر هانك كو لام ونو هاند ولام انو منو لابا نو سوكا كسولي لن اندي نو ساين دو آن لكسا الله كو كان كو يتي خافض كان كو يتي جولتنا ساين جولت دو باونو توب عندي تاكي اسم الله يتي الخافض sai to wono banti do si ko amanta mago ante ko ismu rafi Allah wa rafi idan Allah mo andire di fi wa idha qila lahum si yanama be usjudu sujjane lir rahman Allah jo yurmene de o sujjane Allah jo yurmene walu hafara be way ala wajli sida wa suqiya la wajal kitugul wa man rahman kum be de rahman si wana muslimat al kadhab yamani kum wono sina o anasjud haram sujjana lima ta'murna onko yafiru ayami me sujje omma me anda omma me yata me sutakimo me yalimo ha me sujjana on la anasjud haram sujjana lima ta'muruna ko ombo yemirna me yemi sujjan tawata me yalimo me andamu eh ko onno way hondo sibitori me sujjanta wa zada hun nubayda bin nufura dugu gol gonga potito kono amma gondi be Allah be إذا تطلع عليه آية الرمى خر سجد وبكيا والآية السجود إن لم ربي إن لو كان جنغو نهان المكو سجد لن بطي مؤيارك السجود لا نواجه بكو نقصنا
haram daraji no datum ay base bana wana so jangi sujudu suji setan e portito to wulla ya wayli ke bonan bana adam yemi sujudu suji wala al janna yemi rama sujudu ma woni tini ken wadala yiti wal yadu billah tabarakal ladhi barki yum تبارك بركي الذي جعل وضو في السماء كدو بروجا لاوي لاوي كود انانج الو بروجا كود ما دم ما بي على السماء ذات البروج السماء جمرا بروج وني كسما تون بروجا كود ما دم بروجا لاوي كود نانج الو وجعل وضو فيها كاسما تون سراجا نانج تبتك وهاجا حبوبه نانج حبوبه wa qamaran wadi lewrunu munira jalbunu alla senindirido ko wadi lewrunu ko nibbitunu lewrunu ala annora bal annora mayron ko enange ndu teata ko suba qamara munira lewrunu ko ponci ko nange gen ko yete qamara munira ko si annora on ko tubo ko lewrunu ko ponci nange ko ko do woni yeltidade e medenga lewrunu ko nibbitunu pidoy ko e der nange ngi woni ko ndu teata su wi ne qamara munira ko nange on ko servude lewru nu annora ko ni jabbina fama hauna ayatan lay dum ko lewru nu hari bi biyama lewru nu nange fo nu fota ter jalbende ko Allah itti dole nange itti jalbende mun ni tew fama hauna ayatan lay ko woni ni ko lewru nu ayatan lay no moya don ko nange waja anna obo watta tawta ko nange wada da horma da tawta ko mana ko jalbunge wana ade simo le sirain وهو الذي قال له ان جعل الليل بعد جمهم والنهار نلما خلفه لنت ديري وودي دي لنت ديري لمن اراد وان دون يدل فعل ان يذكر دور الله وجنت ان الله وجن القران او اراد ما فعل شكر يتوب الله بمعنى قال اول ما جمع كن وهو تو نلما هو لا ما هو تو جمع ما شكر ان رحمه من الله سبحانه وتعالى وعباد الرحمن وكذا اذا تشريم وعباد جياب الرحمن الله يجرم نبي الذين يمشون بين على الارض هولين هون نهار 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 ينكنار يبي عندك فلت اما قليل يهويهم ترابها زدان دون ترجم كلمه يقولون عندي كليت يا تعار دو هور هذا من كنار واذا خاطب في مولدي ما منكي برست اذا خاطب في منكي برست يوتي به al jahiluna majjube haqqe mabbe majjube darje mabbe be anda valer mabbe be anda qima mabbe wana ka gandal wana ka sharaf qalu kambe be be do ibadu rahman kon be wiata qalu be salam be wole kongol hisne ngol be dunubo yani be yennata o yendo be be taway be qalu salam wala kongol hisne be ne salamun alaykum la nabtakhir jahil men me suta wodi be ko wodon ko wal ladina be yabituna beno walo do يوالن لرب وانا نجوم سجدا نافنا الله سبحانه وتعالى وقياما سلم كو سجود ولا تعالى هو سجد وقياما يوالن الله سجود وانا ركوع وانا ركوع بدارو يوالن ركوع وانا سجود والذين من الله لو فائدة التشريف انه فيه بتدني بمعنيه الله سبحانه وتعالى ونسوني الله تعالى والإضافة إلى الرحمن عباد الرحمن جياب الله رواب الله جنور من أم كهم بوني بين الذين كبين يمشون بين يها على الأرض يهور ليدني هونا يهور ينكنار يهور نيدي ko wadi kala daqul wa ganna ngal ko rewira Allah ganna ngal helay balaje bakko de no wada ma yankini ko andu be Allah subhanahu wa ta'ala e kadi be ande amma qalini ya hawihi turabuha joni be wontira joni le mayri sabulun no fusa be ha be ya horle ni mutawadi'ina lillahi subhanahu wa ta'ala ko be yankinani be Allah yankinani be Allah yankinani be jiya be Allah be e maunin tinta ga haye goto e sutaki goddo no mari hakke hore mabbe goddo no mari burale hore mabbe maana e sutaki be mari burale hore goddo wana e mari hakke hore goddo be yeddo dirtaake be podo dirtaake be dukida taake ko won wa iza khatabahu fi yawtidi mabbe al jahiluna
yimɓe ɓe ala gande ɗen ɓe majjaɓe a hawali ɓen kamɓe woni homɓe, saabu noon ɓe wattaki wutteji ndiani, saabu ɓe ala yaltude e otoje ndiani, saabu ɓe ala yaltude e village ji mawnuɗi, saabu neydema coñci maɓɓe ɗin ko coñci nakkisi, ko coñci lannuɗi. Ɗo ɗo ɓe andata ɓeɗo ko waliyaɓe Allah subahanahu wa taala. Imma e ñameto wona ko timmi, dépense wona ko timmi, kono hiɓe mawnike Allahu subahanahu wa taala. Law aqzamu ala llah la abarrahum, hinno ɓe torike Allah wi ko ɗum ɗo ɓe faale Allah waɗaneɓe kitan. Kamɓe dey jahiliyankejo majjiɓe haqqe maɓɓe on, o joɗɗinali ɗo tippinali ɓe e pilati maɓɓe on, o yenniɓe, o aybiniɓe, o ñoyiɓe, o waɗiɓe kala fiiji fof, o waɗiɓe rad. Qalu, kamɓe ɓe woole salaman konnguɗi tawata hetinayɗiɓe zunubu, yani ɓe kamɓe ɓe mafaki ruttugo kala ruttuɗoɓe, par ce que ɗum yeƴƴintinte ga e ko fokkituɗa to. ɓe mafaki ruttugol kala ruttuɗoɓe, madama heɓe yanana anno ala sawab, wowloyo wowlu, sonkowo e sonko e maɓɓe. heɓe andi kamɓe ɓe ɗon ko o nelda moƴƴere o rootira dunubaji. qalu, ɓe salaman jam yunema la nabtahi ljahilin, min emne wolata ko jahilian ko majjata ko. esi ko non woniri si rawa no gatima, est ce que no jiya hikma ne hittata taw koya gatundu la si rawa no gatima kon wawɗa yahu ñawde sema ko ñawɗa accuɗa ndu yaha niɗe mayr. ne wodi woɓɓe ko yaɓeke wolanima ɓe ya jaba nangoloma yaha kono si ɓe wii imamu shafaino makono rahimahullah taala o wi kam min alimin mutafaddilin qad sabbahu man la yusawi kharajatu fi na'li, heewi gando mawɗo joom ɓural tawatamo yerondirta e hoɗere, yerondirta e ñowtande paɗal ara ko yennataɓe. wal bahru ta'lu fawqahu jafil fila waddurru matmurun bi asfali rab, oɗo maayo heɗe felliti hay mawɗi siliji jiibuɗi ma bareji jiibuɗi no bugo e hoore ngoɗo maayo kono ɗo ay durru ha kano lorra maayo ko no lorra tan ko maayo ko bareɗi mayɗi e mbabbi mayɗi ko buga e maggo maɗum e ñiiwi koyeti siliji mayɗi ko buga e muɗum kono lorrata ngo maayo. albahru huwa albahru alshamsu nange hiya shamsu alsahabu hiya sahabu wallah asama o towde mo towde mongo jungo dangugo wawata ngo deransude ko ngu wonɗo wallah. maayo ngoɗo e mawnugo maggo ko toti niru nara noto sonkata gira e ba zerra maggo ɓe gondu lorrata ngo maayo hagondu lorta ko mbare wattata leyga kono lorrata duule ɗe gasama duga ya rabbi ko ɗum karama koɓe ha yaka ko watte rutde madama anno Allah kitabe o soɗɗo. wa qalu, ɓe salaman jawwone ma yo jawwone mum walladina, ɓen sifa ɗimmo yabituna ɓeno waaloɗo, yani ɓeno hiira ene waala ko no anda ko wallingo beccere kono yabitun eno hiira ɓe hino hiiranani rabbi wonane jooma maɓɓe sujjana ɓe waɗanala sujud wa qiyama waɗanala ruku. walladina, ɓe yaquluna ɓeno wiya rabbana joome amen isrifu anna, pottin e amen, pottin takko amen, firlisu e amen, firlisu pottin adaba jahannama, lette jahannama, inna adaba hano lette jahannama ɗe kana ɗe laade haraman ay daiman mulasiman la yanqati'u wa la yanfatiru. harama oɓene koyte harama ko amande wonande heferaɓe ñamuɓe akiseji jomiraɗo ñaami yari naftori kala nema ko Allah addi gawli ɗo ɓe ɗaɓɓe koɓe rawa kono Allah wonaneɓe amande finare jahannam ɓe sokkete ka jahannam. no wawi misal si tawi woni a consommiɗo courant ha facture ari a gollide a yoɓaɗo ndiya a consommi ga ha facture ara a yoɓaɗo ya fellitin ɓe watte ɗum pénalité ɗo la sakka fi ñande yahuɗa oɓaɗante pénalité wala fewde jokaɓe ko toon ɓe kupata ɗoɓe annina contere maɗa o heɓe jooɗi to komɓe ɗannita toon koye contere adda ko question ɗo fof yafaɗa na ha ɓe ala kamaɓe kupa ka toon tumen ñoƴƴata ɓe ɗanni ñande yaaɗa yoɓe gooto awɗa pénalité sa watnalla ɓe wara ɓetta contere aɗi
su goddo kadi ari baranzanima hoore kaɓe kuppi concert maɗo ɓe ɓe mbaɗon concert o heɓe porɓe goni ñamɓe ɓe ɗum ɓe consomi ɓe yoɓaali e sikku ɓe yaltirani tun ɓumbottidani tun o mi yiyama ɗo wawi bo ƴettunoɓe wujji ɗo ndiyam e galle ɗo ɗum contunoɓe seere wallahi ko ɓe yoɓinani o million nayyi 4 million ceneɓe 25 personnes ma 24 personnes ɓe nannga e cour ɓe yoɓinani ko ete 4 million moɓe 400000 so hetti négoi wonde négocié moɗnaɗo ɓaylinaɗo ɓe yaha yoppugo heɓe hannde mungoy par ce que ko fof hawti ɓon wujjude wona ko haaɗi heray ko wiyete hoyete harama allah addani e nema asbaha alay ko nimahu zahirata wa batin nemaje no heewi tew ɓaw ɗum waɗɗi yettani wattiraɗi coufron alam tara illa alladi badda nimatala coufron hal yuqama dara baba jahannama silaw non wa bisa alqarar yande ɗi nemaji ɗo allah wii la tusalunna yawma idin an naim wallahi ma laddito ɗi nemaji la tusalunna yawma idin an naim inna adaba no ledde jahannama ne kana lade garama ko aman innaha no yiite ngue saate nge boni mustaqarra ñiɓirde wa maqama e mustaqarra n tabitirde wa maqama ñiɓirde walladina ɓen ida anfaqu siɓe finance siɓe okkitiri lam yusri fu ɓe ɓurtinta few ɓe fantinta ko waɗi inna lahibul musrifin o yiiɗa kadi mubasirina inna basirin kane ikhwana shayatin ɓe ɓurtinta ɓe fantinta walam yakduru ɓe raɓɓeninta ko allah ŋiñiɓeɗo ƴewno ɓurtinowo allah ŋiñimo guddo allah ŋiñimo ara ko moƴƴire fo hayrun awsatu a waɗu yer embere ko allah taala jonnuma ko ɓewi noon sa ƴetti lew watano wa fenno jaɓel kabis wala jaɓalo abis ko wiyete kabi qubays a fulla felli a waɗi sota gongo fotata wa sadaka walla sa ƴetti adna fawde ko sadaka a fi allah la wala allah wiyatake sa musrif kono sa ƴetti mbuɗu goto a waɗi o filara a wayetake musrif awaɗa contre e sira fantinta idan walam yakduru ɓe ɓurti mana ɓe raɓɓininta ko ɗuddata wa kana ɓe laatoto bayna zali hakkude qawaman ɗo ɓe ñiɓata hada waɗinmo indallah wa sallallah wa sallam wa barakanabi hammadu sallam